weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni palol lappol dande maayo ngol rewo e worgo mayel gambi bafata dinguira e falle me ko on takkusan yoni ha toon to ñawrodi sayel ine jeeya e gardidi kabaruji men leydi sénégal me en kal e ɓen teeɗaɓe toon to tufde yara tawi tawa umen ko chavre indien walla mbiyen kono huuɗo bonko ha hande nder leydi sénégal me en garta e kabaru tawi ko tana bannoɗo toon to leydi sénégal woni kay mayde Nafissatou Diédhiou ha hande nder leydi sénégal mais en ketto tawi ko cimtol Amadou Sambolo tawi ko fati e jontinoji kewɗi kay wadde e ndungu e walla kewɗi arde e ndungu e kala saaha tawi ko docteur Amadou Ba mbi Alassane Ba tawi ko jokkodiral makko hakkude makko e on docteur roɓɓinde kabaruji leydi Mauritanie mais en ketto e sawtowol Amadou Alassane Dia leydi Mali mais en kala e jillu jagorgal leydi Mali kalfinare ko fati kay e défense tawi ko e nder leydi Mali guddurten jonde kabaruji men ko caggal dunde Afrique toon to Allemagne wotude joni joni paccidigol kabaruji men e ɗemngal pulaar ade men natande kabaruji men e ɗemngal pulaar no gowɗen wadde kala e saaha tawi ko communiqué gurel tayya kam e ceerno Djiby Sy sawtol Sar Abdoulaye Sarr kam e Khady Abouba kala rafi mon jiiɗa ene jogii lekki te ene safra ɗuma gorel teyya ko haa ko moƴƴo iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito heen hoore muɗuma gorel teyya ko haa kono haa ko wargani a wulna ndiyam ma haa wula juppa heen aɗa yara no wirani joni joni keɓa heen cellal ɓanndu maɗa gorel teyya ala rewam ala effet wattama haydara a yarat tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ene cukkito an joguiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC jogui caɗele karƴak mo ƴiƴam heewi e nder ɓanndu mum taw dogata ko noonne kadi joguiɗo sukara e nder ɓanndu muɗuma caɗele gorago ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel tayya mbatta ko www.goreltayya.com so tawi koto leydi Mali gonɗa Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare onon jooɗi koto Nioro mbatta ko 72 68 11 54 so tawi koto leydi Gambie jokkodirta koye Koddanene Abouba 282 29 43 so tawi noon koto leydi Sénégal 77 428 85 88 jokkodirta koye biyeteɗo Amadou Thioban on noon koto Jambe so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe badden dando faade gurela teyya ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal danwal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko baawɗo listihara moƴƴuɗo longal jawroɗo firtude dabruji e ɓen weddaɓe korte ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko ladde ceerno Djiby Sy ene safra ɓen wonduɓe kista fibrom ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen
ceerno Djiby Sy ene jogii leɗɗe fannuji tati heen fannu gooto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafini yalta e ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafini yalta e ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafini yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogii pegge e usula bawɗe neldede kala to neɗɗo woni pirtoje dabaruji ɓeydoje arsigaji ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yannama ka miskino o safruma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo cheyɗineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗnede listihara ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere e mbuuɗu so tawi ko wonɓe leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie kala ko 4 CFA so tawi ko gonɗo caggal leydi ko wayno Europe Asie Amérique Asie en leyɗele kala listikar ko gratuit hay mbuuɗu yoɓetake ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum o arti oɗo saahaji nomo tawi nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie to bal makko waɗɗani jeere nettek kala jiɗɗo heɓde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 walla kadi omo jogui miñi ko mo gollotto ne wiye Alassane Sy ko laaɓɗo reedu ganduɗo leɗɗe ɗe ganduɗo golle ɗe on numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kille mum no dooɓe kala sahade noon ko heɓdemo wona salade notade ko hewrede tan yo jomum waɗ insisté ma heɓmo ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon heeɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique kam e yeɓoɓe ayaw weltare tv kabaruji men e ɗemngal pulaar kikiɗe talata hande nogas e jeeɗiɗi lewru septembre hitandu ñaƴiɗi nogas e ɗiɗi ɗo e haalde ko Banuuru Mammadu Saar to karallagal ko Seydou Abouba no mbiruɗen e gardidi kabaruji to leydi Sénégal wannoɓe kay waɗoɓe enquête en mbawi hollidde taw kay ko haalanaɓe wonde on chanvre indien walla mbiyen kon huuɗo bonko bonko addama to tufde maayo haɗgo mo yaraka ko ɗon kamɓe ɓe waɗoɓe enquête en ɓe jaɓani nden tufde ɓe mbawi tawde ɗon ɓen joguinoɓe kono huuɗo bonko tawi ko suko gorko mécanicien jibinaru ko hitande ujunere e 1990 goɗɗo o ko joom suudu makko kanko mécanicien o kañum jibina ko hitande ujunaje ɗiɗi e joyyi kamɓe ɓe ɗiɗo keeɓa teɓere eɓe gonduno e joom suudu Assane on kay ko punaɗo kañum heeɓi dogde funeɓe ɗiɗo ɓe woni Assane e Ouseyni ko e mabɓe jeeya kamɓe joguinoɓe kono huuɗo bonko tawi pesata ko 23,5 kilogramme ko enquête o holliti kay wonde kono huuɗo bonko fano koto Pikine Texaco to galle ɓen funeɓe woni Ouseyni Assane wanno ko ñalde alhamisa ɓennuɗo ɗo o toon alhamisa ɓennuɗo ɗo o konde tan kamɓe ɓen teɓaɓe ɗiɗo ɓe jaɓani haalde hen haydara so wona kay ko yeddude kamɓe heddiɓe ɓe eɓe jokki yilede ha joni e nder leydi Sénégal ha hande kabaruji men tawi ko e nder leydi Sénégal wona kay yaware e ɓen mécanicien ji ko baɗal tan ngal ɓen mécanicien ji ɗiɗo mbaɗi tawi ko mayde Nafissatou Diédhiou mo joom galle mum woni mécanicien wino kay wonde tawi tan ko joom suudu mum ene liggi ene waɗi ɓoggol e dande mum ha maayi ko hesɗi kay e on kabaru ko wonde ko o haalno e téléphone e ko police ji tawi ina serti so tawde kay on debbo ina leeli ina teska e dande mum gañande gorko o ina wulla kay ina suuta konnguɗi so wiide yiiɗa wurde ina wiiya ina warto ɗum waɗimo tumede omo ha joni tawi ko e juuɗe policier ji mo leydi Sénégal ko fate on autopsie tawi ko baɗanoɗo toon résultat ji mum kay jogori yaltude ko e ñalawma hande o ko jayndeji leydi Sénégal ɓeydi e on kabaru ko wiide kay koɓe
koɓe waddunoɓe ko ɗum kay caggal ngo nden haare ko ɗum addi hen mayde nde ha hande kabaruji men e nder leydi Sénégal mais en ketto tawi ko cimtol Amadou Sambalo o haalde kay e docteur Alassane Ba toon to Madina Gounass ko fate kay e jontinoje walla mbiyen pawle garoɗe e saaha ndungu. Pali kam sene fuɗɗo pratiquement pali ɓoyiɗo ɓoygol ganda yimɓe hewɓe ne gandi honno waɗata ɗum fuddorto ko ɓandu wuuloru hoore musande ɓandu fof wuula kihiɗe jomum jangue tan ha o ronka so yeehi ha weeti subaka acca wayno kañum wayno kañum wona kañum wonno ni so tawi noon jomum yeeɓima continue noon weydo kihiɗe kadi wona jontineje ɗe garta kadi ngol law so tawi ko hoore musande ɓandu wuuloru tan peut être tuure nde fuɗɗo joom fuɗɗo tuurde laabi goto laabi ɗiɗi so joom weesinima kadi lendemain aɗa accude kihiɗo fuɗɗito ɓuura kadi wadde graw so ndewa so tawi tuuratno ko seeɗa watta tuurde ko ñaam fof tuur ko ñaam fof tuur pali noon mi sikki so tawi fuɗɗima jeemarema so tawi ha waɗi sentir ɓandu ma ene wuula ko ɗum woni ko wiyete kala baɗɗo sentir ɓandu mum ne wuula surtout sukaɓe ɓandu mum wuuli walla cuhlel mo ganduɗa ya heewani hen heewi dilla decci amai ɓandu mum wuuli nawa ɗum hôpital Guédé sa arte oɗo saaha so heedi pali noon no woodi saaha fof kono oɗo saaha ɓurata hewde par ce que oɗo saaha ko ndungu wona ndungu ndiyameji ɗe ne keewa te ndiyameji ɗe ko hen ɓiɗɗo kokko pali o hen waɗata développé ɗum taki oɗo saaha ɓurata hewde e woodi phase goto mo ganduɗa ko phase asymptomatique on instant ñabbo ne ɓandu maɗa kono o haaɗi taw ko banggue heñirto o suwa yetto ƴiƴame taw donc on saaha e patatinata donc cela si jomum wonde hen ko juuti seeɗa taw ala ko tini no nombre de jour o en andaka taw no fewi so ɓenni ɗon so ɓenni phase hépatique o yaaha to wiyete phase érythrocytaire ɗon o ɓenni fois o naati e nder ƴiƴam hen so nen heedi noon so naati nder ƴiƴam ɓiɗɗo kokko pali o kanko heewi ko wadde attaqué globule rouge woni ko nder ƴiƴam he so naati nder hen ko hen waɗata développé ha o natta jogade place e nder hen o fusna globule rouge ɗum waɗata expliqué ko tawi jomum so wonde pali ene heewi mankude ƴiƴam ɗum ɗum so trop technique peut être joni pour être plus simple mbiyen tan so tawi jomum fuɗɗima yiide hoore mum ene muusa kihilaji ɗi ɓandu wuula caw jomum wona e jangade ha wiye moƴe kam te oɗo saaha mo gonne ala fof to jangol heɓoto yo jomum ƴewtoto guila law ɓuuri hewde hen ko pali forta wonde so tawi noon rentaki aji yeɓɓima surtout sukaɓe so ɓooyi seeɗa jomum ƴiƴam mum e usto nder to wonta anémie wonta so degli seeɗa tan tampat. jarama Amadou Sambalo e ngol cimtol bangol fayida ha hande kabaruji men e nder leydi Sénégal tawi ko caggal jonde kuccodiral hakkude makko e jayndiyankoɓe woni Aminata Touré jogori kay ko wontandemo walla mbiyen o jogori hoccude ko puccu hoccuno to galle Mbayla caggal nde o holliti e nden jonde o wanno kay o sutno hen konngudi makko walla mbiyen konngol makko widemo wondemo o waɗa bataki huccinde e on gardiɗo suudu sarɗeji mo leydi Sénégal taw ko batake jaltugol makko e groupe parlementaire mo Benno Bokk Yaakaar ngam wonta député non inscrite ko nde Benno Bokk Yaakaar holliti kay wonde loi constitutionnelle mo uñaji 19 mo 14 lewru mai hitande uñaji 19 ala hay sikki saka goto on article capanɗe jeegom walla mbiyen on article 60 kala député jaltuɗo e landa mum sanga législatif koko kay ɓorete lefol tawi ko cuɓaɗo tawi kay ko ɓorete ngol lefol cuɓaɗo tedduɗo ngal ɓornono ha hande kabaruji men e ɗemngal pulaar jeeten ko to leydi Mali jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fati e défense kam e ancien combattant ji woni colonel Sadio Camara waɗi jillu mum altine hanki tawi ko toon to atelier to teniji commissariat mo armée o fewdata toon woni kay toɓe mbiyata armée kadi omo dusodiri e jagorgal leydi Mali tawi ko kalfinaɗo ko fati e ndenka kam e protection civile ene wonde jagorgal leydi Mali tawi ko kalfinaɗo ko fati e faggudo kam e finance ene wonde chef d'état major général mo armée ene wonde ardiɓe hewɓe ha hande e nder leydi Mali tawi ko armée Mali woni fama ko force armée malienne tawi kay ko haɓade ko fate terrorisme en ɓe kolliti ɓe mbawi yoɓade
ɓe mbawi yoɓade pittal 36 terroriste 100 neɗɗo tawi ko tumaɓe nana nanga hen ɗiɗo jeyaka e nder leydi Mali. ɓe mbawi kadi ha hande tawi ko heftude fetilaji kewɗi kam e kuure e jiiti hen tawi ko werla tawi kay on werla ko armée Mali jeeyi ɗum ha tawi ko armée Mali jeeyi ɗum tawi kay majjuno ko guila e hitande 2021 ha hande kabaruji men e ɗemngal pulaar eɗen jokki tawi ko roɓino kabaruji leydi Mauritanie kettoten ko sawtawol Dia Amadou Dia. rowindo jayndi e nder leydi Mauritanie kikiide hanki o wawi wadde waylo tawi koto banggue ɗowngu laamu ngu fodde jagorɗe 4 mbawi toɗɗede kikiide hanki o on ɗon biteɗo Adama Bocara Sako kam ardino jangde gendire nde o saaha joni o yalti e ɗowngu laamu leydi Mauritanie ha laaɓi tawi noon ina sikka woni sababu woppiddemo ndun ɗon gollorude ko wasdemo famodirde e ardiɓe genni ndi tawi ni ɓoyano ko toɗono e to banggue gardugol jagordu jangde gendi kono kadi teskinen ɗiɗo duuɓi kala tawi ko jangde gendire leydi Mauritanie ina heewi caɗele lomtimo e ngal ɗon gollorgal ko biteɗo Ibrahim Val Wul Mohammed Lamine tawi koto banggue fonction publique toɗɗa toon ko biteɗo Zeynabou Min to Mednan to jagorgal kalfinangal ko fate gaynaka toɗɗa toon ko Mohammed Wul Abdoulaye Wul Othman tawi koto koolaɗo kuuɓal laamu ngu toɗɗa toon ko biteɗo Lam Mokhtar ko ɓeɗo goni toɗɗaɓe hesɓe e kikiɗe hanki o toon to ɗowngu laamu gendi ndi commission gendijo toppitiɗo ko fati e darorɗe lewru kamɓene ɓe mbawi wadde jonde ñalde altine hanki nde kikiɗo muɗum ko fati e ƴewde darorɗe lewru Rabiul Awwal tawi kadi ko lewru jibinede nelaɗo men Mouhamadou Moudiam e kisal goni e muɗum woni kay e lewru mawludu ɓe kolliride lewru ndu daraki e kikiɗe hanki o ɗum noon ko hande kikiɗo ndun ɗon lewru mawludu darato ñande alarba 27 lewru septembre ko on ñande wonata goo lewru mawludu ɓe kolliride julde nde nder gendi Mauritanie wonata ko ñande 9 lewru octobre fandu so hawri e welede gueno ha joni kumpital e nder gendi Mauritanie jagorgal gueɗe nder leydi e jaccingol kanko no wawi yalti wadde haalande e nder hen tan holliri fodde 600 galle ma foyre tawi ko ɓe galleji mumen nanni ndiyam ɗum ɗon ko toon to wiyete attar e nder legal to wiyete Teneri o holliri tan ɗum ɗon de o saaha joni laamu ngu wawi neldude toon golloɓe hani e gollorɗe ko wayno pompeji kam e citernaji beele tan ɓen ɗon ina mbawa ittude ɓen ɗon diƴƴe tuɗɗe e nder ha joni ɗin ɗon galleji ɗum ɗon noon ko beele kadi to tawi diƴƴe ɗe ittama ɓen ɗon tawi ko ɓesguji ɗi mbawa ruccitade e koɗorɗe mumen no hannirta niyete direction toppitiɗo ko fate protection consommateur kamɓene ɓe mbawi yaltinde tawide ko kayitol ɗum ɗon koye ñalde hanki nde ɓe kolliri tan ɓe mbawi uddude fodde 214 nokku yeeyirdu ɗum ɗon noon ko caggal nde ɓen ɗon mbawno kadi e tawrede gueɗe tawide ɗen ɗon gueɗe happu mumen koko gasi ɗin ɗon produit ji ɗi happu mumen gasi won hen kadi tawi ko yeeyoɓe tawa ɗin ɗon jeyguji ɗi ina ɓurti no feewi e nder hen ɓe kolliri tan ɓe duppi fodde 500 tonnes tawi kadi ko produit mo ganduɗa ɗin ɗon happuji mumen koko gasi ɗum ɗon de waɗi koye nder leeɗe certuɗe e nder wuuro lamorgo ngo Nouakchott e nder hen tan ɓe kolliri e nder lewru ɓendu ɓe keeɓi fodde 500 plainte tawi de ko ɓesguji ɗi ina goyto to banggue ɓeydugol gaz e nder leydi ndi ɓe kolliro saaha joni noon tawi ko ndun ɗon gollordu halfinandu ko fati e julagu kam e mbayladi ina daari darde tinde beele tan wawde haɓade ɓeydugol prix ji ɗi kam e yeeygol tawi ko gueɗe ñamateɗe ɗe happu mumen gasi ha e nannude ɗo gueɗe tawi kadi ɗum foof rewani lawol on ɗon comité ko fati e gestion de urgence kamɓene ɓe kolliride ñalde altinare nde ɓe mbawi yitude tawi ko ɓandu cukalel guel ɗon nde koko yooli ɗum ɗon waɗi koto wiyete lemzina tawate koye moɓata to Woulens ɗum ɗon koye nder diwan mo Guidima eɓe mbawi awtade guel ɗon cukalel tawi ko joolino guel
e nder hen tan kamɓe on ɗon ɗum ɗon gollordu ha joni eɓe jertina tawi ko ɓesguji ɗi ne ɓurata kadi rentade tawi ko maayo Sénégal ngo ɓe kolliri e ngo ɓeydi no feewi fodde 5 piccal 100 métre ɗum ɗon noon ɓe kolliri tan o saaha joni yo ɓesguji ɗi kadi mbawa rentade ha tengti kadi e rende sukaɓe ɓe e ɗen ɗon diƴƴe gasi ha laaɓi ko tonguno ɗen Kumpital e nder guendi Mauritanie kikiɗe hannde o ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia Weltare TV Triyimɓe. jarama Amadou Alassane Dia ha hande kabaruji men e ɗemgal pulaar yogi e leyɗel tawi ko kedde dunde Afrique dowlo Côte d'Ivoire so tawi kay ko renanoɓe leydi kay mbatti fiyede ɗum noon wadde reneteɓe ene poti wattude haqqillaji e koye mumen tawi saabi ɗum kay walla mbiyen addi ɗum altine hanki o ko adjudant tawi ko brigade mo gendarmerie to wiyete Vavouya ɗo yetti e galle mum ɗo yetti e galle mum ina looto nani kay wonno noddo ɗum to boowal ɗon kay on heeɓi fiide mo tawi ko ɓooyani ko tan ko commissaire police hebno kañumne agressede e nder galle mum ɗum ko e ɗeɗo balɗe toon to dowlo Côte d'Ivoire e nder commune mo Abobogar Uganda e oɗo saaha kay ko Ebola tawete toon laamu ngu holliti eɓe jaare e nayo mayɓe tawi kay saabi ɗum ko on rafi Ebola ɓe jaare e 16 hebɓe on rafi e oɗo saaha Burkina Faso subaka altine hanki o convoi kay tawi escortuno ɗum ko dadiɓe ɓe laamu ɓe dowla Burkina ko ɗon jangu waɗi tawi waɗi ɗum ko ɓen wiyeteɓe terroriste en walla mbiyen ɓen waɗoɓe janguji e kala saha woni waɗɗo boni ɓen mo état major mo dowla Burkina Faso holliti kay wawi hollidde wonde kay wawi bonnude gueɗe kewɗe tawi koto banggue jawdi konde kadi ko hono noon to banggue yimɓe heewi waɗi kay tana musɗo ene wonde limore yonde hayso kay tawi woni ɓe kalani nden limore guddirten kabaruji men e ɗemgal pulaar ko caggal dunde Afrique woni to leydi Allemagne toon kay ko tana musɗo waɗi toon tawi ko jibinande dowla Guinée Conakry tawi kay ko resdirnoɓe ɗiɗo ina gonde sukaɓe men ɗiɗo hen goto ina yaare e duuɓi ɗiɗi goɗɗo ina yaare e lebbi 6 goɗɗon kay ɗoɓe gonno e werla mabɓe tawi ko gorko o dognanno ko ɗon kay ɓe naati e camion mo cafanɗe 4 tonnes kamɓe ɓe kala ɓe mbawi wasde hen pittali mabɓe konde de tawanoɓe on accident tawi jande wawi hollide ɓen cettima wonde kay ko oto o ummino e lawol mum yantoyi toon to camion dognannoɗo camion kay wawi e vidde konde de foof tan waɗani dadgol mabɓe ko ɗum Allah yamirɗo ɗon e sati mabɓe gasi ha laaɓi ko tonguɗen tawi kay ko kabaruji men e ɗemgal pulaar kikiɗe talata hande 27 lewru septembre hitande ujunaje ɗiɗi e 22 tawi ko ɗo haalirde nde ko Banuuru Mammadu Saar to karallagal ko Seydou Abouba en jetti kay Amadou Dia tawi ko e roɓinde kabaruji leydi Mauritanie